Ali wala ndir ma salla yimbe fulbe ngom Brazil Belgique fulbe ngom Belgique ay wa sabi ko min ngi Belgique ko wono ko sam min ngi Belgique tan min ngi awol ma jabada abada abada ali ko sam dilada ay ram no murda fa mbawla da koy baado ko fet yano do nagge birata litri debe debe sap wala lemi fu sana Belgique masim birata nayi Belgique Hollande nay ngol to jaji kuma sa ala ko ala bira ko sa wonton ko sa wonton sa haa do ali jaati mo ta ko ti yeyon da bira da bad a su sa wi do ke kan ko sa nam giralla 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 yusuf sisek ara jeera ara ti yeyon bara bara haje ko to sama ko yusuf bi ara celli alhamdulillah sisek barakallah ko reji ma fu ala reedi ya yusuf for basi wadaay basi fu wadaay gidam mi reedi ci fa wodi saydu o mo selli mi fami san mi andi ci jaati mi andi ci kon for basi fu wala o ki reejam ko jamiri togel oro ma dal gam do for ma dal lay bayna o mo selli ngardi san gati san sis wadi sis mo yalla babu en sis allah walu jaati ya allah sis ara sis ay tiabu allah walu sis assalamu alaikum gira allah toka mamoud bari toka mamoud sare sare ñeek ah Allah akbar sare men belti ma hinugol ma amel joni toka mamoud men belti ma majum sanne yardi sanne wodi ngona jaati nelo yoni fi de nire ha andika anani Kwanyan Ngap di sana Ayo ayo tiap Ayo lagi bara Ayo mirmina telepon alam Assalamualaikum Gira Allah Gira Allah Bapullo Bapullo Musa Bapullo Bapullo Musa ba Bapullo Mustafa ba Bapullo Mustafa Usman Alfa Abdullah Usman Alfa Mustafa Usman Alfa Kadir Usman Alfa Musa Usman Alfa ba kullu Usman Alfa kullu Mamudun hebali gacce gacce kebali dum yende tera makas kullu ba ko ra yire jam jam ta fa jaage da joji de bar halte pullo ka fu jaage se ay gaze jetti Allah ba Allahumma ya Allah faabu en ba nam ya Allah faabu en ni men gondi insha Allah wa Allah jabu ya Allah ba Allah jabu ku ma en nana celli ko reji di fu nan baba ka yeyi bam ko bete ode wa jam taw en ba jam hinni ma ba Madina na celli ay hokka mu famin kinni da Madina ayire jam ko jamiri ko reji den deni ba si wala ba mi den do yarti em meden motti do mi a wodi ba ngati sanne ba Allah jabu ya Allah ba Allah jabu ba ngati sanne ba ay kumba na selli inna na selli ngati sanne ba ba Allah jabu do ay wa secrétaire on andi ka Allah jibbar hasidina do sanne Nelo dun dejata fe dun hebata fe Assalamu alaikum Alaikum assalam Gida Allah Seko Alfa Sabare Sabare Abo tamro selmeno Elo ci o selli Ah selmo Tam selli
Tamura Allah ji fade telephone goddo warde wodi dere jogi do talkuru wotur aywa hama jam Amadou Gakou wodi o ala je woni Sénégal nan o jibi do yaade Sénégal aywa wala ko narana den no ana daada ma jam woni futa we ana anda yibe mu dum ko pam du sal assalamu alaykum gira Allah Amadou Allah ah Allah yi cheko ah Gakou arseli bismillah babu alhamdulillah basi wala alhamdulillah jam jowti en basi fu wala amu ni joni wodi amu amana da onani ko kalda alhamdulillah ko jayiri basa da sokume yimben tayiri fu alla se ko manjam mo reedi sanne sanne mi salmi ni yimben fu alla mi sawo e babu sawo mi salmi ni be a beti gada wodi ala muncanam seeda wa alaykum assalam gido muncanam seeda ana darda amajam Amadou Gakou o jini do mopti do yaade Sénégal neno yottaaji Sénégal do jiri anda ko futo woni neno do woni fu o martina kumpa jama o humpa wawa sande tino do woni fu tawa o martini kumpa ande ka do woni aya bismillah joko ya gida Allah alaykum assalam aha ah Belgique et Hollande do leede didi tuba ko be o wadi kay ah yalla wallahi dabarde ah joga Allah jo yalla o baara dabarde kasen na inshallah ayi joni ka dum buddi timano joka se medya e fu inshallah wallahi baa do ka ki mu fu wala bara ado inshallah na Wo ismela. Dum woni ande ande. Sorry. Ah, sorry. Sorry na. Ko ni an. Ah, tawi sami fi dum medo nure sa ne dum sami dum da subi. Sami fi sabe. Min jaati min warta fa rawde ha de medo nure sa ne. Andika, anan la jori sa Allah. Ko men jori do de fa men jawti na anani. Ko wala so fu lamdo do men men gada hon no wala fa woni Bismillah bar sabar Ee wala dire nanum do bakari san do baradi de koy gadi yaru de koy de kenyam koy nguyi no bala batake de buldi gada ko Bismillah, gira Allah. Bimpulo, onano. Ah. Kira yang dari kira yang. Ah? Oh, istuka ada oh ini dah mabar. Wah, lagi bar. Bismillah, mak. Abu bar. Nam. Ayo lagi. Bismillah, gira mak. Angkira Allah. Mambokum. Ada jadi apa? Bahasa. Terakhir aja. Bismillah. Suka ada di jalan komo go. Ah, milyon jima. Walai basi fuat. Ayo, mesti saya warna. Gua angga jadi. Mesti kita warna. Gua angga. Bahasa. Kamu sendiri kori. Wadi. Aku kau mau beringin. Gua angga. Aku. Gua angga. Jam hinni enene mabbe biyon min dumi de hinna zakal lemme meden mawdo gondo don mawo ngeybe o tansada bi woni bubu jara no mamu non ni biro biyon mi hinni monani inshallah ay gasi sanda deli men sanda mi melti ke maji nam wa alaykum assalam mudo gari tan wodi Ah amo. Bandara berji ko wari metan. Gonga Allah gida Allah. Min barsoobe. Barsoobe. Ayo. Ya tode. Boku marad. Boku marad. Ah arte ni ko. Bas fodaay boku. Or boku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gonga mara. Ci fa woy. Ngati. Min bandara berji ko wari metan bara. Wallahi ngati sanne. Wallahi wari me fa. Woni Allah welnan en wona do faanu fu.
urulo bara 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 ate ba logara ayire jom arseli kore yidi fu gati waye kore wore leni embeltima wo jati Ani ga? Oh, Ani. Lam. Jangan Ani bang, apa barang sulap? Ah, orang jauh. Kau nari? Bang, kau nari jauh dah. Ani ni bawa. Basa kau kerja Mahmud. Bawa. Nanti jauh nama sana. Si sen. Ada yang bawa sana. Yuk tiga mo. Wadi. Mau bawa sana. Kalau mau bawa sana. Manjaram bali la ta nyaw na kala bari ndane jowani manji la mata en ko tan bi kol ko ko zam fali yumbi ifudoro tawme sule samba sule usman samba sule fatima ta samba sule gansira samba sule am sukaru to biidi wada fu men noddan aminata usman samba sule am sukaru gaji kumba Vous écoutez un petit moment Brazambar Sari en direct. Pas de ça. Ko pulla jigi choba ali nyamda del baba isa digala mbura bangana jowro yorama jire bidani ba Otaw mosa ne da dali Fulo taw do dawla jalo moja jamo jajem yinni mama Nan sumbu jeydo bola na wayo Biir na di fula fam day ko tafi tandi ja fanta miri jallu dem yinni mama jam fuma kan yaala mudun to leedi ranne be to aaji be lamdo da kam hono kabar mu nanno mi jaa ko buri moddude mi haala alaaji ali ayaa ali ayaa ni hodul do bruxelles ayaa ni bu holland makka ni ayaa ni may bu makka hodul do yaa ayaaji ayya ba sa ayaa ayi pullo mi do jogi ando ye buraym alaaji mugu taari macci on jaa ko yaa sa macci gira alla assalamu alaikum aya yoko ya laji tawan joomu ladina ki tafa fade joomu ladina de fani to mi wari bamako gine jam ji fi ma galle isa amadu isa wati non no to burame ko tambe ngoni nda jani makane bi yalla to kala ko ngada mi wadundu mo watul leeso wati to nari buriya nan no gatti min du leeso jam asere an ka futura asere ni wati mi boye Gira Allah. Umar Dinda Sare. Bismillah. Gira Allah ngam yel Gira Sare. Ngari Sare Sare. Gira Allah Sare. Wodi Sare. Gira Allah Sare. Gira Allah Sare. Gira Allah Sare. Wallahi min belti ma Sare. Waga. Miya gita ta o fe sabi mi onon non. Wallahi fa wodi Sare. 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 Wodi jam jowti en sare. Sei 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 sei. Na sare. Sare. Inshallah. Eh sare. Bi mi de. Ayi pa do yoppa niire. Den no hetti be hettin to ben. Ah. Ah, kambe du ga gadde gel maga ya. Dawo ma bulaw.
Daono kambe to be ngade ndigedo mabbe ya. Eyo. Eyo ay joga mi jewti ma sare. Sare ma bo sangara ma bo. Woni. Afani? Waje. Nanno chonu mi li leli asma ko li. Waje. Mbay ni mi mbadi ni boyinga. Da ta wi set. Aha. Wado waje. Gira Allah. Gira Allah. Aha, waje Ibrahim. Eh min fini njidda. Aha. Ni njaru maka maka ram yaa Alaji ta do wari ko yete la kara neere la kara ka do dikki ton yeey to do sona tubo ko bamtindi ko ayyo ton ay yeey jago e taw won gaddo do telefone assalamu alaykum gira Allah bara jiga sama ya alhamdulillah jiga aha Eh gasi bi rek belti ma wasani. Ayyo. Eh jiga. Ma bardo. Aywa. Bi da andi wona ko nura wasani sabbi wutere mo do yaltina ma do sen. Ma bardo. Ay wodi. Jiga. Ay wodi jiga. Kola wasan kola kola retilo. Jiga salmini ma sen. Jiga ma bardo. Welti ke majju sen salmina ngamu. Ara alaji bara mede jidi landare ba sa arditi kam a wi Bruxelles di ara bobi sal den do hodo yida ko bobi hodo gadda be nan do no ko mayru wadi kambe wala ko be donki adna ali wadi e be jogi no kuje so be ngadi don sa phase aga hono sifa ko wolle watir ko ta wadi adi jom mobile fu adi jogi ko wulna to mobile ngel adi jogi ko bumna war mobile ji lobbi ko won won di be di tan ala ga mobile ji be kaka jadi wala he sa bi Allah wadi i dilel endi ayo e do de moy isi fay yaade sabbi sa ni nan no so be ngulni suudu ndu fu ton hoddu wala jungabe jungu mabbe woni den do hoddu ka yidata e dubon go hoddu ka yidata e alfe sala wakati piammi do tambe jogi du be jogi du hono sayaaji mabbe mana e bagiji ana chaawniri be lawru hen no wa jangede de jaaji ala jaande jaaga wato mi jaaga wato ko ala jibi maati du e hidar nede inshallah ala ga naate walde be dum e leedi ndi mi durma Assalamu alaikum. Gira Allah. Amadou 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 Sare. Boje. Mo ñeekuna. Ayene. Bismillah. Dina jott tan Allah ci barkallah. Wodi jam jowti en sare. Ngati sanne sare. Ko ni? Mi jott tan Allah ci barkallah. Wallahi wedi kam sanne. Wodi mablam. Wodi mablam. Mi deni ci faa wodi. Mireni ki fawo di Mireni ki fawo di sare Ayy tiyam sare Sare Balmare sare men kwati indungade Idiri sa wudi maliku njokbo e kundu sega jam sanja Bodi pula kagal galo tuku galo bal Bal isa galo hamadun galo jam guldi ali mun to karama mun hamadun am babba di ko am babba bulo am babba tan am babba hamadun tan yeey tan gali tan bulo tan musa tulsi moy may sobre wala wala ni bal ton baba yeey amad di ko am babba ay bandi ji modon men golli handen baba mustafa usman alfa amerika do bamu wayedo o wi kam bete on hawno e bamako dina 6h sanami immo mi fiya waddu dum ni nafa oydo wadi dum atam fudo beldi kitam bara ima fena wodu fam yat ma dam mobile am kaje tiom yade mi wadi non bete o ni hala ni fullo mi yalla tama e hore mudum mi haldi fullo danejo ono kosam mo danyeri bi adam woni galle bamu kosam do nyaayo ahmad danejo hamam ba bukari bar duko bukari bar bintu bukari bar kula gama take gama ma be ganal mo reje so dum songa labu njareedi kuji kuni mbola gabi fari mbola kolli kodi mbola gabi kor faam mbola jeedu mbola e fandi de mbola bon tor daamina didisi daddan teedo hariiri ko sam dum yaaya dangeer ko sam daata mbimi konsa galle am daneji en woni maga ye go onagi mi hirdaay mi dawaay warka zeni sala baba sala mi yennay mi dawa galle goto emi so la mi wala tekke bismillah angi dalla wa telephone yi dalla wa telephone yoko ya alati
Alaji bana no won gado do telephone o wi o yida inde makko inde wodi o wi o ma yidi lobbo weni hala ah mo yidi dikuru moji en jamme do bi moji tare samba wacce diko allah yamma allah nafo haadi en o woni bi yamri mo yeb saake koroji mama koro Salam alaikum. Gira Allah. Samur sidi be. Bismillah. Sidi be. Inshallah. Wodi. Wodi sidi be. Mireni ki fa wodi. Basi fu wala leydi rane. Sidi be. Jam hindi ma sidi be. Wodi sidi be. Jam hindi ma sidi be. Basi fu wala. Hoto ngonda joni. Ewa mira mila o tacci e bara ko jimi landade ma yalla to Belgique to hono non jammirta fulbe gaani ne jammita be na hono dum laati non tan baami wadde raan wori urni koyde amen mbi momi hamadi tuddi to mbi momi hamadi mo tuuyo tubu koobe woni mum mbi momi hamadi turno daade ñoota yimbe laas o mo lema leedi jande dum bu ko kaali ka onata ful fulde ayyo ko ala nantina ko ala wala don o saabe ko be yaari ala jere o wakati kam minde fulo debbo goto ñaati to aywa pare ma jokinde lobbo weli ala re jogi do nelal gotal baray makke me so ana jeya konna o mo dar da yo war do mofti do o mo dooma do baray kaali keme so baray makke me so nenno andudo mo fu anda o mo dooma gonga bismillah ibrahim jokku lobbo weli ala diko allah yamma allah nafo haadi biimi so lobbo weli ala ko daama men noddambe lobbo fada mo men noddal wongali kaadam walaali kam sel kaadi koddi kan yata bini balaaje taataaki garaade dajjaani leeluuma abada anta yila bogo jowre rewmo sirib biidaani fulloba lobbo fada mo men noddal kadi je isa modi amadu bubu baba Naam salaam aleikum Giralla Giralla Eno Aamo Ha Nasuru Ha Nasuru Ah rengo Nasuru Bismillah Oto ngonda Falikare Ha Falikare Falikare Nasuru Jamore Maiga Maiga kara koy kanga koy ci ama Allah ji ama ombal koy wala koy Ha Sama ko wala Maiga abingel mako o mo seldina kala musa amadu jaw musa amadu amadu musa amadu bale bangu e basire bangu e amanore bangu tamala tamala wallahu koy o mari koy Allah jabu ya Allah gida ya njuddu yam balde ya Allah ko Allah bas wala ni wo o manalo ka taal ko Allah jabu agira Allah
Ready? Ayo si lo korang mira. Ah, itu apa jangan kata lah mingkati nasi hari udara ni. Ah. Yo ni ni hada nan yimbe meden anay adinya meden no boobe adinya men no jom en dole adinya o ko boobe sorad la wa tam je ne wudere dara fuddi gal ta jan ka mer mila telephone ngaji di ananda ara hawde ndo sanne sadi wakati wodi jom assalamu alaikum gira allah gira allah ayo mi wodi barani jabe agira allah Almar sawara Almar seku dembana mi fami arseli ko reji di fu bati fu wala sawo ko wala nyinuma bati wala amami wo am ahire jaba jabe number jabe sawo ba sana seku mi mi der yettoral number jabe ba sana number jabe eh halo manara ah mamur jabe Ah. Ini gara-gara ini harus ini harus mana gara-gara kerja ini gara-gara kerja ini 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 mungkin ni mo joni woni labi nay inshallah ayo sagrabe nyoti do yimbe meden ono tawabe ana paabo nyama kala meden so to na darjaaji men do non bubu jare gon ayo allah jibar mi no mila wakati kulal kadani ki goni to nyoji fay fay na toro nyago tobe ulo jeru benana li gila gidali fay gidinali gila gina to nyali Ayo Alhaji Bara ini bay ono bedo dukku wayi dun sande dun wadi wonbe be gala telephone ngaji be sande be kettili be jindo landade ba ko heewi be jindo dukku yanaade ko wara kala yimbe be ono da yimbe heewbe be gala telephone joni be jaati Alhaji ni telephone ibra no jallube na konsa na Senegal na wuro ki a na wuro modi tamay jaati jaati ma wuro mi e to kan han tele banya gara e doza doga telephone nam Ayo assalamu alaikum Gira Allah. Ina Mustafa. Ha? Mustafa. Mustafa. Ha, Muta. Mustafa. Mustafa. Ha. Ina Gira Allah barakati. Ngwa. Bara, bara, bara Mustafa. Ngwa la jare. Nadi. Ngwa fanya ti Musa. Ha? Arzeli. Barakallah. Mika ya to adinde. Ha? Jamore de. Yatara. Yatara. Arzeli. Barakallah. Yatara. Buri Arzeli. Barakallah. Ko ba so dai. Barakallah. Biya mi jawdo samba aniri jinga dunani anani samba ko lan selli ayo ayo ara eti am ayo allah jibar jodi wakati silmaaji chapan tati tan hedde kak biya yoni yoni jaa bede gidi ayo leero gidi e feccere won ko fiida jodi wadi ko yimbe gaddo telefone ala ko di putti mi ka be do bila do daldi kewri e vaaya ba donki hisadi jaati dum fuddum le yew fer mede de dum woni gasi tan goga jaati tan ko mi dem fa gaajo den ko ah yimbe dem baawi gaaja dum ko wona handen goga jaati inshallah inshallah jaati nan no kambe yimbe mede salmi be embe dum gedu mabbe so be gadaay non ngardaani goga jaati teddinde suudu ba mu dum wona teddinde goddo ko teddinde hore mum tan no jaati jaati na wana jaati en beltima e majjum fa yotti no jaati jaati eden jawta be jaati eden calmina en andi du kala Gira Allah. Alma zao. Alma zeu demba. Wodi. Wodi. Hala non. Ah. Gira Allah. Ah. Ara. Nam. Ha? Musa jagayete. Musa jagayete. Musa jagayete. Musa jagayete. Ngonga. Baabe wul. Baabe wul habe na baabe aru. Min deni ki faabo. Ba to da jagayete ba. Jagayete ba. Ya Allah Seyid Bakar Fiyan Jagayete ba Arayani gana Jagayete Ona Berge Fiyan Ori Basi Fuala
Bas fu wala jagaye jango ka ka da gidoma anaye goanga allo faita tuti tuta di malato galas bas woda jagaye bismillah goanga gida bas fu wala mi de jam wala ne jam bas wala al diko bas wala ma ne jam musa allah musa ayo mabase ko ni an wana jagayetena a jagayetena abari jagayetena ha mi fami jati fontino do kosam sifo be panjam mi anditi gida de kalda de mi fami ha ay ti abu jagayetena ay wa kola ay wi ono be bini be jidi tay ko kalda ne la wi alaji bara so hali fu dayo ko hali ay wa mi de mila ka gambari alaji warti mu seda jonka ipoto bobana e ser be si jama yeta e de petto da e ser mi ran wala jalla gambari mi ran kan ni fa do bo suno su ga i marites mo ma wa fay mu juri jung allah wa kubar suno dara wa fe se gambari al fi ah fi de kay mo na nato gasi sa da abdullah gasi sa ay wa mi ran dila sekirabe o kebi faabu de do bara sabaru wodi hododo de da hande telefon gaaji kewdi piado de do telefon gaaji piadi do fu o do yettude baradi do weltade ko baraya de Allahu nawadu maradu bori awar dan ijam barawni yamadi bori bokum o jama awar bori bokum barawni yamadi bori jaj mo aisa awad maradu wuli yamari bor jaja juti jobi juge fuki juge kuleto mi won sabor jando jando julal yaro lana ayyanata amadu bori am bori bokum marad jammi wabi mi yali mi yatambe tan mi yonata be fay mi yawtiri kanya way kajeji samba do bo do a tawda dole bokum modokal tajali ngari umar banal wali barasud ko ay as ali won ko dum do ali joni ay bismillah alaji dum ka dum ka ali nana ta alaji non ni wardi tabi hodo do ar wono ha de do ngal jambe nyambe cede fi mu nyadaara sabam hamid jabo nyamale ko yeewi sala boni batti jawdi barawru usman yere usman amadu yere usman bukari yere usman hamid baye yere usman ngulle daadi nyaar jamal ngulle daadi nyaara hajira tere usman jando dadde yere usman o weli dawande hamid nam bokamo
Hasan Hamadun Hasan Hamadun Allah Hasan Basuga Hasan Ibrahim Hasan Tan Hasan magam Hussein magam gambari wayyam madi kado iner gana desert sewa arkiyani gambari Usman Ali Usman Isa Ali Usman Haruna Ali Usman gambari Madi Jan Hasan Ali Usman Hussein Ali Usman Ummu Ali Gundu Ali Nana Ali Hamadun Almami Ahmad Jibayil Mustafa Almami Ahmad Jibayil Abba Almami Ahmad Jibayil Ibrahim Almami Ahmad Jibayil Siraru Almami Ahmad Jibayil Sumbu Sambar Kar Sada Kosal Wori Fanta Buro Bulan Baba Ahmad Sumare e Fanta Mustafa Almami Ahmad Jibayil Nana Alaji Nam Gambari de wacci aldi caldi ni mojinta dum do jaarum fu tabula ayo tawa wadi fu ah alaji tawa neno kuya wadi sabi jamaa fu wi ko banda Brussels ko wi sabi neno kuya wadi ton sabi kuya wadi ton fa wodi sanne alaji bejulai ayi ah wona fu woni ko beydanta on onon biyo be biimi teddengal moti men kuyan sabi tay kuyan sabi dum tan haadi e kuyam ay yonki wala ko ndafa aduna sona darje tan alaji wonji wodo fa noko goddo o waran o lando ma sabi kanko heba fiide telephone o hala inde jammore makko inde makko jammore makko bismillah hala ay bismillah kermo jami galo be de o wi kermo o jeya galo o wiete jammore ma de masnaange al sebe arda masnaange wodi fodi jida landaade mo ciase ara gaddo telephone landaade eh jonga landaato mako jida landaade ko param jida landaade ma ngiara belizigini wodi masi don ka tawi o hali so tawi wonko jida heni sabi a hawrtaade fudore de bo holli ka gine de o yudo avion de fa o yotti jonga so tawi to brazil to wonko jida landaade kasin ara yo bimmi faama ya la ka sebe lawon gonnon jaaji a faama ka sebe ma faama ka setiji eh ayi ka setiji dalli ko men kali ko fu gon awara famdi insha Allah nani masi gon nanno patto en wardu e majji sabbi aduna minarri hasan amadu bangana jor yaram sir bi dani yeta tayya wala tanga gon jaka jeyya ala o mucho sera salam aleikum wa salam dira Allah mi alfa ahmadu lamin sugura alfa ahmadu lamin wa mo sokura ona mi jeyta dalo risi ne gargat non bismillah gidab ara seldina Alfa Ahmad Wana Alfa Mukena Ha Ana nini nini yiba bamako jema nyonde mi tawayo to Barke kula Inshallah mine Ahmadji Ahmad Isa e baye mine ngari to Subhanallah Inshallah min dari dam Ngonga Min tawi suka debbo danejo Ana borni zip ngaji ana habiti do dambugal Min bimo yalla beyen lamo atiyan koy atara Ah ndel kan min do min betti andi ti ka daneje faja ah la hamu sami mo sukundo mi andi ti sedi alfa bunke andi wada gidam alhamdulillah bismillah kola ni jodi nanu am nanu kalta bas fuola bas fuola mane ngartu da war julde ay wodi mi do yidi yide ba jango nani faatu am to du ngarata hala ka du andi ti dun ko alaji bar Alaji bar nam o ka jaltino ko walde mako ya wuri sen o elay wadde de jeya ay nadan andi bonu dan ne sey mi da faabe sen Alaji bar de ko da bumi da andi so mi den kaldo fo andi ko aldo modi faabe sen ngoni walde to fu tagga wadde wonno so qur'an ye 50 min ngoni kambe ayyo ayyo ay jonga nam gida halde bare e ko la bismillah ko ami hedi ko kalta Qual madam? Qual? Salam aleikum. Ya Rabbi. Arena ke? Uri basara. Basara sa gobe. Jantam barel. Ngada ko gonjo hande tay mimmi hore yeddo lonni ko. Aha. Bala wandi ni ko. Faawru ngonda de. Ngari jam ara mi yewi no Singapore. A Singapore. Singapore. Japan. Dala. Le Japan. Ngari mana? Basara sa gobe. Basara. Jam barel. Ngari fori ni ko. Basara. Ngari jam. Ay sa gobe. Al kamar ko la woli. Basara. Alhamdulillah. Ala condition furbati la wala dashi kay. Ha. Dashi da ko la ngari sa. Mi jalli yibe sogro fu. Dashi sa. Nyanga ko 50 fu mi kinni dum Ali gayo Idi Ahmad Baye Sam Ahmad Ahmad Baye Sam Wadi Ahmad Baye Masri Gonga mi chalmini be fu be fu Ahmad yalla Babur ne an heddi sinana Babur ha Bas wala no gonda Ali gayo ala wala wala Sina wonna so gro woni Sina woni Andiga Insha Allah e kinni mo fasina Wala gatti fanno Nyanga Singapore ne Ndara Babur Alhamdulillah Singapore ne Alfa Alfa Singapore ne horo nab mato Aya, mi ani mentere kabaru kulle de. Ana, jago. Electric. Oh.
mi fami sen ala bara yi wona ma kasi sabi leydi ndi ayi jaabe sen ayi jaabe du faara tawya fa singapour do ne jango ay ñoo ci boro sen ala wala ñanga fa wodi toro fu wala li ngi nande mi ni bi tu ba buri bari ndo jeyi ayi ngona jaati andi bangal fu la wala ndo metab ki def def te mo do fa yeyu on jiyande sha Allah Allah jabu ya Allah nyangat Allah jabu nyangat nyangat Allah jabu nyangat Aisyi Allah jabu ya Allah ya Allah Aisyi jabu nyangat wajan aywa Allah jibara wajan kini udara ini tafon sabi full bebe minumila be jidi sabu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kira Allah. Iya, jam kidam. Kira Allah. Adramaman. Malik jaga ya teba. Bismillahirrahmanirrahim. Rene lagi pinjam. Rene lagi fawor. Rene lagi fawor jaga ya. Kada pergi jam ini jaga ya. Eh, gir ci sel yetti auto bangi france hirna nga france hakku do me ngol mo do e france kilo ji ujune silam e temede jeegom e debe sap ha temete te debe sap france yetti e modo min en keti auto bangi jareete yo nokku do wete inverse kani e fari kilo ji temetete de be sap jangete fanga kala mami ko inverse to min gonno do a fami an belgique no hakku mo e ngenni beteni fari ni kilo ngay temetete chapande joy voiture tan ya fu lere na lere fecere a fami no wo min ko di so miden jami da garta do do hirnaangi fari du no worri sa yi belgique do du bruxelles fa nada fari awasta yide galla awasta yide sora awasta yide mobilage awasta hon hon legge wala hon nanguda kure moti e tayjiri a fami wala ni yimbe yade ganyen dadda jar do tuure e miyal do wotoro wodi ha la ram bodde jamal fati yalla ayyo dun jidda mo hadalla Allah jibar joni jele ko ngadi ti e mbawa hetinaadu fu sabi wakati o simbaaji sappo e joo tan heddani ko nyaan ay wala je ayi ka yide ana kasindi fu e ka bari kambe du ka inshallah al diko de kana habudu sabi yimbe ndari be so anam balla fasudu baba janjabe moti e be kani hakilane e kani walede e be kani huynede golle mabbe non no hakila do suudu baba faasu baba yaari yaso be wana minan tande ngama jaati durobe faynobe be ngana bonnobe anen remobe haygobe ko demi be su tiida hen gurna cuudi baba anen abani non no minan du miden dari miden kala halaji mon lobbi miden bindane miden ngadane defte miden tiaka darjaaji mon minan du miden hen onon joodi be radengaaji sana kalta halaji be do don hen wono fulane be budda en aldi ko kana hay gudde ko woni ko so neddo yoppi ko woni ko diido ko gidalla alaji bara joni en biyam kiobe telephone be gidalla gidalla allo gidalla amo arnyera yoro yoro alaji o yoro je yolo nyeeda yatodema ngajak talabu labu nyire sauta bismillah ala alaji gaja ka no fiyani amadou siddiki tan na ali jadi ange enti mana jinnaaji di ya jamma jaata duga sela na am yaadu jamma amadou siddiki tan na Ayo, labo mira mira yenti kete.
Assalamu alaikum. Yalo. Cho kalalti. Bismillah. Aha. Aba nada. Bugari Ahmad. Aha. Bugari Ahmad. Aha. Kora yiri jam. Ko jam yiri ton. Yatode. Gajak. Aha. Cho la bula ba ni de saut. Mamur ko la ko arkana. Aha. Cho kalalti. Ay tiya. Allah ji hono wudere buri welde. Wala. Alaji wala wudere wala wudere buta wawti wala ali ayo sangira wal do ka on pami den do wala fuko wala tama hen wala fuko wawa hen den do on andi gila fuda wala fuko mema dari den do yibbe andi dirtindire e gude makode be biadun e biadun alaji bara ma sanki o du wi fiyel dum sobe ay bismillah wata nyande bana attention Ma bam ya abana lumar belko Para hala mai kolle ma kan yito min gari jewde ma Ko daga jammiri Ma balumar jigo ko di jammiri ko fit taje to woni joni Nan yey nan yey da badi tan Allah sar ma bo sama ma bo kase ma ba jigay ma ba nan ma ba wanyama ta ma buli sango banal luar bil ko kash kash Allah akbar ba jari anu rawde ora ande wech nan dal dal li nyafe leydi na nyara na nyaaji na jugise na modi kida ki kida manati ya kirke yai ba kira bi da uzan baraye fadi yalo dun has Allah has ay safir bar safir eh ali modi kenyan sawtaasi ay ba ko ala wana o tan be tifu minal ka tan fay ngude o mengal ko ala ko ala ya jabi ko landi ma jonga jonga wiro dade wala fu ko yala tan jonga andi ko wele non jaati wono mi jabi ki jaati ay ba Allah ji barak wodi gida ay wakati o wadi sal den no mi gida sertu dem a jondo o andi leeru ji ngolirte sala sala tan gonga jaati gonga Allah jondo mi barkini ma wado sande nabi sande do hera do Allah ji barak wodi yo lando do di jalaade de ya Allah sabi lando hokki de yo lando beydu hude fuko jita hen beyda da pula ko jira da hen sabi Allah ji ko kala ko wi pula ko ngonga jara to wadi so bi korsi ba wadi so bi dodduba to wadi so bi jiba ngonga ay tiabo Allah daldu en Allah jara wala pula sirif andi ko tawi wonko jita ha dolle o ngardi sanne yimbe be min teddini min paydi ni mi lande teddimbe faydimbe jaati jaati kulle de jiida de neddo fu kettudo bangi ma fu on buta tawede hakkille ma ne hetti jaati jaati nena kettudo bangal amen hakkille goto fu min calmini dum min barkini dum sanne ko ala ba hande ko jibbi landade ba o do kassetiji baradi bida diadi jogidi fu de do di waddi jodi di a holli ta jaba o yalla way jogo ba e do kibirte hono kasset dirgamobe nani hande na niirobe nani woni on collection non on to Belgique to bama tubu ko dami so min gaddimo so ada helle be kala e yo so sen o wadi so morto tilge fu be kellam ya morto kalam ni jati jati kalam kalam to Belgique to dum ami to bande gambari a fami no men jari tum to men jitum gollal golle lende gollani tum fu ko e bando ti bandi di neddo fu jetti am do fu fu heban di sa Allah jeli a fami gasi sa Allah Abubakar nani iri Arabi Saudi
o warti nani o landi ma kambe mofti do o nani wi am witti leydi ranel nan ali mi do jawta ma sal mo du o noma kanko du o reeni mo o warti mi do nyaagi mo du'a mi du mi reeni mo mi warti alfa bokari wuro giya nan ngada ko jawru du e den du o no jaati jaati amir amir ferob jaati jaati mi do jawta mo du nani jaati e jawti ma sal ala Allah di barbe yotata sa fuji ka bi radi hadde kala ta fuji en bala ne jaati donc ay jobiral non ni kula ko men calmini on kala am on tan ono men jodani wuro ono men jodani ladde jaati jaati neddo fummi Allah tama e hore mudum biado pullo hakkunde tunguti e janne ko wellanta dum e ko huyna dum tan men gondi mi halani ma arande bandu onanen e ko kalaten arande gajati meden no ali mi tuba ko fujodi to yesa fu hali fulfulde Allah andi mi fenaaji sabi wala ko kala mi sana fulfulde so mi haali fu mbiya kam ade tiyabu seddi bara sambar dum be bindu so be jangi be mari nan ade tiyabu seddi bara sambar dum kay fu kala de jaba o telefon gaaji di jonka wakati o wari sande nan nan jomu jodi o mo woni kanko angidal gira aywa bila bila jomu wala dot jodo silbaaji joyi hada di hande yidi bara fiyada kam di jawto do yidde de do be do batakiidi e kebaari jangude batakiidi guro isiyaka dikko mo jeya ko joli e jol suudu makko Fatumata Adama e Hammadou guro e Musa guro e Kajja guro kajo e Aminata guro e jowti dum ar le kubay kubay to kolo fil labu bagge fuci ara jowti do Oumar Cissé horejo walde remobe dodude to saba kajum e gollidibe modu wori burema tarawore e baba kampo e kawala kabil e tarawore e baboy baboy aywa be akal bi hakke sabi telefon gaaji di ka bi do bi la bar sabar wakati o wadi sadde de do bi do wodde jangude batta assalamu alaikum assalamu alaikum gira Allah gira Allah dino dala mi hamadu way galo hamadu way galo jando samba kola way galo ah bismillah way galo ay ay tiya wodi way galo inshallah bar jonka timidana hambal sabala tamala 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 wari koyro borobe faawo welto ay wa sakira be bar sabaru fiyana on do ka bi de jidi bunco do telefon gaaji di sabi wakati abel o yottige sadde de do wakati jotti do o don andi do woni yakomin keji ali ay wa bar sabara yi pataaki di goddi do ande ka jabugo tardi sadde bi hebata o do jabudi di sadde yonka bara o do ko heddaji e seedo ko de to bi yaati ke batuka e laata buti ba sadde sabi bi do bila jaba wara faaba hodu do hadi dum latade jodo hodo dedo be do pataki be fuddi jowti dum tay baye woye baye pataki bo alda o ya ko bi se mi bi de addi o faabi ko dum woni dedo odo heddi be ja ko do bi sadde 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 do pataki ji goddo do fado tebe dere dedo be ja ko bi sadde Allah ji bar bismillah Yeah.